bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné beele kala ko yalti keɓon tawa hay mbuɗon joɓani caggal yettude Allah e julde nulaɗo ɓurnaɗo windere ɓiɓɓe fulɓe rewɓe e worɓe sukaɓe e mawɓe saliɓe yaware huɗortoɓe gacce heɓortoɓe belka ɓe endorta ko funti mo kala e moon salminama salminago neydi salminago teddugal en garta e jewte men gadorade ɗo e Pindi TV e Touba Villa e yewtere men wiyetede koɗo galle walla hoɓɓe galle koɗo galle walla hoɓɓe galle ina bismi hande bandiraɓe ɗiɗo musidɓe hoddundu nana toon ndu no wowi so tawi fulɓe ndendi sangaji nde kolli beeli mbeɓani jamanuji dinguira bomen sagataɓe wonko hoddu haalata so duusi yimɓe e ñalawma ɓe jeewetaki so taballeji pi bawɗi jayni duusi neɗɗo jaɓa wona kedde jamɗe sala wonde kedde jalede aduna wiya ko meeɗi yetta ko natti banggue nano koɗo galle addi koye hoddu koɗo galle ko DJ Kisma Sy Mouhamadou Hounare Julol tawi hoddu ndu jogui ɗum ko Cheikh Ñama Ba mo wendu Bosoyaɓe en mbiɓe bisimilla mabɓe e galle mabɓe juutata ko yettude équipe technique mo ganduɗa kañum ɗo wata golle ɗe ɗum noon DJ Kisma koɗo galle bisimilla calmina bandiraɓe mbani joom abou alhamdulillah rabbil alamin caggal yettude Allah yettude rasulu sallallahu alayhi wa sallam jetti nene baba mi salmini mi juurmama mi salmini o Cheikh Ñama Ba mbiɗa salmina kadi hono questeur de l'Assemblée nationale monsieur Daouda Dia mbiɗa salmina yimɓe ɓuramen fof ha Hammadou Hounare ha e wendu Bosoyaɓe nokkumi jeygol ɗo Bosoyaɓe nokkuɗa jeygol ɗo ɗum ko firta ka ciso yayi wawede baba mi joni kam mi gonti guiƴaɓe ma taw jaam ñal jaam ñal walla jaam heewi jaam waali ko noon aduna o windoyi no mi yirɗa fof mi jaabir saabu ka babiraɗo jontaɗo bisimilla ba ko adi fof mi salmini bandiraɓe mi yettani Allah noon wawa yettude sababu mi salmini kala jooɗiɗo ɗo kadi kala jeeɓo télé ɗe salminama juurama kadi mi salminima an no feewi saabu an waɗi sababu jontaɓe mi salmini kadi premier questeur assemblée nationale mi salmini kadi ɓiɓɓe fulɓe fof calminama juurama jarama Seydi Ba haala pulana mbiya ɓinguel jinne namdetaki hono fuɗɗi nañude ka tawɗo hodde galle ba ma dontuɗa ɗum a jarama ya juutde hen balɗe denɗi DJ seeɗa komin gandema ko Hammadou Hounare jeeyaɗa ko ɗon jibinaɗa ko ɗon jangguɗa pamna bandiraɓe alhamdulillah rabbil alamin Hammadou Hounare cosanam kono jibinami koye nokku e Europe ni wiye France ko France jibinɗa France jibinami bisimilla nokku Birame Le Havre ɗon jibinami caggal noon yettude nene baba mi yetti fulɓe yeɓoɓe en ɓe foof mi yetta kadi technicien ji sibu ko enen goni yiireɓe kamɓe ne golle mabɓe gona kamɓe jogui golle less kamɓe cuutana ha jiiɗen ha gandi effectivement ko noon ko dimmi haalde eyyi wadde an a wona ko koɗo galle mo wona ɗanniyanke Farés ko jibinaɗo Farés ko koɗɗo Farés mataw ko koɗɗo France kono noon kadi sahaji so tawi yimɓe mbi kam DJ Kiss tan mi fawnaɓe hen international ko addi ɗum hen international o c'est à dire komi DJ komi animateur komi liggotoɗo kamɗo noddami liggeymi notata a nototo ɗum fof wi international wadde ko jibinɗa Farés ko artiga seeɗa ha jangguɗa pulaar walla ko jangguɗa pulaar eyyi pulaar mi janggani ɗum mi muyno ɗum e kono noon so neɗɗo won muyno e pulaar so kalata wawata famde gonga firti ko wonmo muynani pulaar no wawi ɗum jinmi wiide ko pulaar mo dañƴa o beela artama ga henna no woni yimɓe ɗanniyankoɓe gartirta ga mbawɗa hunde walla ko toon tan keddiɗa ha mbawɗa ko mbawɗa ko ala mi
arti Sénégal mbiɗa yaari duuɓi jeetati. duuɓi jeetati. Gartim Sénégal mbiɗa yaari 8 ans. Ngummi ɗo Dakar ɗo 2 ans. duuɓi ɗiɗi. Allah waɗi ngummimi ɗo jaami Fouta. jaami cuuɗi men Hammadi Hunare. Hammadi Hunare janɗa. jaami Hammadi Hunare janggi Ɓurano. so mi ɓoyani hen. toon e Hunare. eyyi mbeɗa yetta demɓe Hunare ɓe. ceerno mano wiyete noon. ceerno Moussa Samba Jamboyr kanko jangguin min Ɓurano. an noon dañde dijje gummiɗo faris e ceerno jangga hewan ko mbappiɗa seeɗa walla mbiɗa yayilo walla ya teno wonde cooniɗa. eyyi ɓurɗom hulde tan ko pigal ngal. waɗi sahali o yaafi min dal o wi kam an jara kadi yeeloyo. wadda ɓarani a duusani a renani. no pamita dal effectivement mi ɓarani mi duusani mi renani eyyi ko julɗuɗo ɗiral eyyi almuɗomo yeloyta kam jangde joɓɓe dal eyyi jangde sisiɓe a dañi kam julduɗi. aham dañi juldude alhamdulillah yettirama nde gaga nde jaɗa Hunare gonɗa e janggude ɓurano seeɗa won gueɗe men ɗe mbaɗɗa aɗa andi Hunare sa ƴeewi julol ndema nan ɗon awon nan ɗon ceeñal nan ɗon gaynaka nan ɗon golle men ga wonko meeɗa wadde hen seeɗa. eyyi gallamen ɗo ko galle sisiɓe sañoɓe. hewɓe nde jangui ɗon ceñergal. kono min malheureusement mi jangani ceñergal. jangani ceñergal. eyyi mi jangui noon yaari guese. eyyi yaari guese. min dokkami jalo kam yomi rem. premier paafal ngal nde pimi paafa kam jarungo caggal. ɗum yaada ganduɗa ɗum wawa yaade. taw mi wawa yaade ɓe bacciɓe lawol. gandumi nde hakko yeeso yaate. mi remi. mi teenoyi. mi yeehi julol. mi janggi yinaade. mi janggi dognude saret. mi janggi gueɗe kewɗe. mi yeehi Sanguere. a yeehi ha Sanguere. effectivement mi yeehi Sanguere. DJ Kisma koɗogal Pindi TV yeeɓiyankoɓe on paami joni hollitan dutɗa France. duttimi France ko août 2007. août 2007 dutɗa France. nde dutɗa France nde a dañ golle walla koko mbaɗɗa hol gollal ma gandal France ñimi namda. eyyi gollam ɓurgal tengtude e France ko DJ animateur. DJ animateur. eyyi DJ animateur noon ko kew waɗat. soit wiye ko meeting. walla wiye ko concert. nalenke mawɗo mi ara. mi ara mi ƴetta micro mbaɗa présenté nalenke o. ko adi ni nalenke o ne ara. mi yewtide public o mi fijje mabɓe mi jalde mabɓe. internet nalenke mabɓe nena ara. ene hokka nalenke o coftal. ene hokka public o coftal. eyyi on métier woni ko mbaɗimi en tant que DJ animateur. kono noon kam mi janggu ɗum. a janggu ɗum hol hitani ɗum na beela janggu ɗum e bindol ha gaynuɗa tabitinɗa ɗum e dingal mbaɗa pratique walla a wat pratique ha gaynuɗa ɗum welma natɗa janggoyɗa ɗum. ko adi foof min jettimi nde mi yahno ƴeewoyde liggey. comme no ɗanniyanke kala. jettuɗa nokku jaaha ƴeewoya liggey. nde jami ƴeewoyde liggey ko wurme bureau intérim wi kam ya nokku naggam numéro mabɓe téléphone nende adresse mabɓe nende eɓe cuhluma. jami noon tawmi toon ko bafluji e micro ji e câble uji ene telline. ɓe mbi kam monsieur Sy an hande mission ma ko wallude min somin cohli hunde min mbima ballono min so tawi min cohli dirtina eyyi mi ƴettano bafluji mi fawa walla ɓattina dirtina. métier o welimi no feewi. kadi haɗam yaari France hakkude l'an 2000 faade l'an 2004. mbeɗa waɗanno ko sukaɓe pijirta hande ne wiya rap. ko lawol musique. hewɓe ne ndewɗo rap ɗo tan paare musique goɗɗo min mi rewi ɗon gonmi DJ par ce que bon mi joguinoma notion jaggude micro mi joguinoma no wiyete ganduɗa no kaldirami ɗum e pular lawol seeɗa. ha hollimi hunde dal. eyyi jamiro noon Allah waɗi kormi oɗo liggey instant goto tan kanko min mbaɗano installé ko stade goto nana Havre wiye stade Océane. stade Océane to Havre. eyyi stade Océane. stade o wonno koye waɗede sonorisé. waɗi saaha goto tan kanko chef d' équipe o wi kam ƴettu micro o jaaha to woɗɗi. kaala mi ƴeewa no wayate bafluji he. min jaami noon kalmi gartimo wi kam super
wi kam machallah c'est bien nda moom mbimo famay wi ala sa yi mi wima super dande jogiɗa nde ko dande scène dande scène c'est à dire ko to ko direct to ko live dande mbaɗo animé belno so haali dande mum ne nane ne yalta o wi kam ko nden dande jogiɗa aɗa jogui cordon ji cordon ɗi ganduɗa c'est naturel ɗum ɗon neɗɗo wawa janggude ɗum cordon ɗi ɗin ko naturel ko dokki ɗum ko dokki effectivement ko dokki o wi kam noon mbeɗa waajuma sa wawi wadde formation muɗum animation aɗa wawi wonde hunde min hawre mbiɗa yiɗino meccal ngal mbimi yande hawre tellade nandi mo holto mbawmi wadde janggude ɗum o wi kam minen min jangui ɗum min jogui structure ne wiye SOS musique min goni ko Harfleur nde woni nanmi formation janggomi animation reportage janggomi sonorisation ingénieur de son médiateur de scène médiateur de scène o noon o heewani ga Sénégal ga woni hon ɗum médiateur de scène ko so tawi sonorisation waɗama installé no bambaɗo ɗo ŋañotoɗo waɗi fayi an to aɗa waɗa ɗum détecté so tawi micro central o waɗi fayi an aɗa waɗa ɗum détecté so tawi kamɓe noon tagui ɓe hebde médiateur de scène ko musique ne yaaji kadi musique ko culture aji an Sénégal o so a yeehi toon ko jouera ko ɓe nanata ko instrument ɓe nanata o wonko ɓe so tawi ko musique mabɓe wonko ɓe cikkata manque to mankani wonko ɓe ɓeydata taw fran ɓeydede foti ko ustede janggo ɓe keeɓa artiste goɗɗo gommiɗo Pakistan instrument ɗi gona goori pakistanais aɗa yiya pakistanais taw no jogui hoddu taw waɗi ko ɓoggi nayyi aɗa yiya won leyɗele jomum jogo hoddu taw waɗi ko ɓoggol gotol non molni ɗum tagui son uji instrument ɗi ceerta ɗum tagui kamɓe ɓe mbaɗi hen créé médiateur de scène souvent mbiɗa yaha tan concert taw ko médiateur de scène tan mbammi taw mi ƴettan micro mi haalani mi waɗani animé mi jirwinani ko nanɗe ma ɗe rende ko golloto ko yahani hen ko oñi hen ko foti heɓitede hen eyyi ko nande ɗe kono noon joni alhamdulillah rabbil alamin technologie o ko yaaji ko comme ɗo joni no jodorɗen ni ene jogui instrument ji walla application ji ɗi mbatta e téléphone ma walla tablette so tawi waji o joui mi ɓattimo mi joguimi tablette ɗo mi ɓoddi bouton goto tablette ɗo o waɗata ko ni aɗa yiya ko ngabbata hen tello ɗum ne waɗa rouge ɗum ne waɗa orange aɗa ɓoɗɗa malla kanko wonto souvent to mo jogui réglage e instrument makko omo régla ha foof wona vert ha fof foto kamɓe no wiyete technicien ƴeɓekalmi ko ha foof wona vert mais en médiateur scène o ko an yahata jiiya chaque musicien ɗo ngakki hen fof ngakkita jomum ngakki hen fof ngakkira jomum kadi yimɓe ne jouer e nder concert ha concert o ɓooya taw déjà réglé non kalinu fayi waɗa après heftoyo takata ɗum heftade ko par exemple musicien ji ne jogui jikkuji mon foof ɓuuri yidde ko instrument mum yo ɓuuri yaltude yo fawa dow goɗɗo eyyi ko ɗum waɗata noon waɗa fayi eyyi mais hatta yahuɗaden walla nalanka goɗɗo joola ma jiidani sifa an jeeyi nalankoɓe mbiya ñoƴƴine kam muɗa seeɗa kaaɗe mo yalto walla ha sabu ene waɗe ko gonga ko kalɗa ko ne waɗe min mi ligguima e ɗum ko haali ko ne woodi Diop Seydi Diop kalɗa ko weltima hen par ce que ne waɗe a jarama si mi faami kala kono waɗi fayida no fewi ko hunde wuurade hunde yetende ne weeɓani te hunde wallore a jarama e nder fayisi gonɗa beela fattata e neɗɗo jeeyaɗo hunare walla jeeyaɗo naggam wiya ijam si kam hoko wurtuno ɗum ɗo nanata ɗum ɗo ko ɓi kaye o fonno ko wadde naggam ɓe nan liggoto ɓen liggoga a meeɗa ɗum nande so gotol ɗum ne heewno ko ko ɗum tagi to France to mbeɗa salminaɓe ko adi fof mbeɗa salmina Havre naɓe mbeɗa salmina wurgo kolmi ngo Mantes-la-Jolie ɗo mbeɗa salmina joom suuda Malade Sangoto mbeɗa salmina sukabam mbeɗa salmina toute la famille Sangoto mbeɗa nan ɗum ɗo mantuɗo mbeɗa nan ɗum nde gonmi Havre nde sahaji ɓe ñohɓe kaal cakalam sahaji ɓe looya noppam ɓe gaajoma mbaɗa denɗiragal eyyi sahaji ɓe mbaɗa denɗiragal hakkude salsal ɓe mabuɗo saaha effectivement ko
ɗum tagi mi wona kewɗo yaadude mi wona kewɗo nadde e galleji won yimɓe jiɗɗo yiɗen fof ndewi ɗum ko bisimilla ma galle galle Allah galle men so tawi mi joguima haaju mi wiya ko bisimilla ma jooɗo jooɗo ñewta so ara jiɗɗa mbaɗa hatta kam yaade haajam so wi haaju somi yalti tan ko liggey yaltintami soit mi yaha animation walla mbiɗa jogui cérémonie goɗɗo mi yaha cérémonie goɗɗo mais mi wona kewɗo wadde cokor e galleji a jarama Didier Christmas gonɗo ngal ɗo meccal ko meccal musgal no feewi beele toon a haaldete lewu walla ko kaldeɗa ko ñalawma walla ala kono neɗɗo wawi fof waɗirantuma noon saabu ga ina meccal ngal ko ngal bangal fayida ga kono engal weltina ga no feewi kono toon beele engal fayodini no feewi e hol tolno ngal ɓe dokki ngal toon e beele joɓirɗon ko lewu walla ko ñalawma walla holno mbaɗi tan so tawi aɗa liggono neɗɗo eyyi ko ene heewi fannuji wonɗo nde puɗɗotomi mixage c'est à dire mi fawat musique aji mbeɗa fawa mbeɗa mixe mbeɗa waɗa cawtuji ɗum ɗon mbeɗa waɗa ɗum e mariage par exemple neɗɗo jogo mariage noddami début nde gonmi débutant gonɗa e fuɗande e mi faami jomum ara mbeɗa jogui mariage mbiɗi mbaɗana kam animé mi namdo ɗum condition ji muɗum est ce que mariage ma waɗna lay est ce que ma artiste ar par ce que artiste ari ɓurami addude bagage kewɗo est ce que ma hono cheikh ma ar ɗum ko haqqille ɗum ma mbaɗa ɗum prévoir so tawi a andi instrument ɗi ne keewi a ɓeydat prima so tawi noon ko mariage tan simple ala artiste invité ɗum noon kam ko kaldigal tan eyyi kaldigal ngal noon min kam min kisma min Didier Kiss personnellement heewi wonde ko hakkude 300 € faade dow 300 € faade dow 300 € bon c'est tawi en mbaɗimo ɗum 200 000 CFA manque 200 000 eyyi manque de seeɗa eyyi capanɗe ujunere manque de seeɗa capanɗe ujunere manque de seeɗa faade dow eyyi après kadi mi waɗi animation ji goɗɗi taw ko tubakoɓe mbaɗnannomi animé eɓe jogui hunde wotere ne wiye patinoire ɓe mbaɗat glissé won koɓe mbaɗata paɗe patinoire mais ene namdi DJ mbaɗo mixé mbiɗa jogui cabinam comme no studio mon oɗo ni komin goto won toon wonde instrument jam mbiɗa waɗaɓe accompagné souvent woda ko kalmi taw koye tubankagal ɓe belto ni sahaji ɓe gatini koɓe glissata ko ɓe gara ɓe gone am tawi gonno ko dilin ko tan banne ɓe naayo effectivement aɓe naayo e mi waɗi ɗum ɗon mais ɗum ɗon kadi ko fannu goɗɗo par ce que ɗum ɗon ko par lewru liggo kalderɗa ɗum to ko ñande cérémonie nde so gasi walla avant joɓa kam mi ligganma so gasi a yehimi mais ɗum to ko lewru wonata kadi ko kayitaji contrat wonano gani ko contrat noir sur blanc ko kayitaji a signini mi signini ko non oɗon ligguey yaari quoi eyyi toon noon mi woni toon hedde lebbi jeere walla lebbi jeenayyi contrat o gasi nde on contrat gasi kemmi contrat goɗɗo woni Zénith Bammal ɗon jinnomi arde ko fuɗɗorade less faye dow hol conseil ji ɓurɗi mawnude ɗi daariɗa yimɓe fof ina gonde e nder ma tinɗa an hoorema Didier Kiss ma hande a tolnima nokku te a weltima alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah yetti kadi nene baba siwo duwa wona sara e neɗɗo duwawuji jinnaɓe ne jeeya hen kadi mbiɗa yetta Hammadou Hunar naɓe mbiɗa yetta Bosiyaɓe naɓe sibu nde hay goto yani nde ko kamɓe jii moto ngu ɗon dasa kamɓe nde ko kamɓe cikki nde hay goto jaɓani nde kamɓe jeeɓi nde hay goto puusano nde kamɓe puusi concert min mo ɓurmi wadde sentir mi waɗi sentir vraiment wonɗo Allah hemnimi ko ñanden Zénith ɗo Bercy Pape Diouf mi ari mbaɗmomi accompagné e balance makko nde mbaɗmomi accompagné e ngeynumi avant Pape Diouf ne yima e wonno nalankoɓe woɓɓe nande Doumsen nande Sorale Boys en bon won nalankoɓe Sénégal naɓe woɓɓe arnoɓe ko nande Titi non wona Titi Aïda Samb ene wonde miñum Demba Guisso mi salminimo de passage miñi ko walla mawni ko mo yaltini single ko ɓayen ɓen fof ne ponno yimde mais France wonno heure uji c'était limité wone mabɓe jouani ko 3 groupes walla 4 groupes tan jouyi ɓen ko min waɗi ɓe présenté sur la scène de Bercy Bercy noon ko
salle mo ganduɗa ko omnisport wayata ko ɗum mbiyata tan arena tout président Macky Sall mi waɗimo félicité de passage monsieur le président félicitations du courage et bonne continuité kanko e gouvernement o fof Harouna Diagne Daouda Diagne walla fof min ji donc Bercy ko noon wayi Bercy waɗi ko 22 700 places 22 700 andi so tu yadirima huccire public mo 22 700 aɗa nodda aɓe nooto aɗa wiya yoɓe dillu ɓe dilla poɓɓe naayoɗe ɓe naayo effectivement andi a yettoɗa Allah no feewi jetta kadi sababu a jarama saha won koye woɗɗoyde bandaɓe heeɓe coynimama e ñalawmaji baaba baydi baaba ɓe mbi oɗo kam holto ummi o holto yaltiri e ko nandi hen holko mbaɗɗa e Baaba Maal e Bercy o holno ɗum sifori Baaba Maal min baddi tourné mako les 25 ans du Dande Leñol 25 ans Dande Leñol Europe 25 ans Dande Leñol Europe nde ɓe ngari Le Havre ɓe puɗɗori ko Le Havre concert premier concert mabɓe ɓe mbaɗi ko Le Havre ɓe gummi Havre ɓe mbaɗi keno guure jeetati e nder France Havre noon wonno goo e nder programme mabɓe ene wonno structure goto ne wiye Miss Dande Leñol Miss Dande Leñol noon ko avant Baaba Maal ne ari yimde kamɓe miss uji ɓe ngara ɓe mbaɗa défilé ɓe mbaɗa cosaan wona jontaɗe cosaan ñanto ñantogal pulagu eyyi ɓe ñanto ñantogal pulagu ɓe mbaɗa cuuɓuji meɗen gaɓɗi falmatuji nden ɗiɗon tan low nden korone pulagu nde kay dimɓe jo samme nayo tulde e gata gataga e lem tan go samonta galanke mbaɗa samba jeere jillende noon wano wona ko jamma ilta ko wendo Baaba Maal ƴetti oɗon culture nayi ɗum e nder France eyyi e nder hen noon ko min waɗano animé miss uji ɗi kala miss garɗo mi haala inde muɗum mi haala yettode muɗum mi haala yimɓe wuuro munen kadi ɓeyɗo wadde bruit ɓeyɗo wadde mouvement ɓeyɗa dillinde ɗumen ɓeyɗo dillinde ɗumen nde min mbaɗi Miss Dande Leñol min jeeyi noon après bon Baaba Maal omo wono e coulisse aji coulisse aji ɗi ne mbaɗi télé to joomum ne yeeɓa concert omo ƴeewa maaro ko ɗon Allah waɗi o yii kam hen nde gasi nde noon woɓɓe ngara yam mbi kam DJ Kiss min jiiɗi gara jaada men tourné o e nder haala men nane a namdam si wonde min wonde gratuit to yoɓaka on concert mi yoɓaka on yoɓaka voilà ɗum gratuit ko joɓata hen ko ɓuuri mawnude ndewno ko mbaɗɗa ko leñol ngol foti yobdema ko ɓuuri ɗum e jagganoma ko ɓuuri ɗum ɗon jobdema ndi woni alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum woni ko cindirnomi hen kadi won gongol nde bannomi gratuit woni Macky Sall président men son excellent ndeɓe puɗɗoro waɗde campagne uji hono biyeteɗo Chérif Ndianoro arino yam mbi kam gonne koye fuɗɗere campagne DJ Kiss aɗa jogui sonorisation min jiiɗi missinaji ɗi gara jagga hen mbima ala basi tawde ko haal pulaar ko pulago wiya mami jagguiren Allah e nelal muɗum kadi Macky Sall sa daari mo jemma mako tan omo yoni hoolare eyyi jaadimi hen à 100% so tawi ɓe jogui meeting mi adde sonorisation mi ara mi branche somi foti wadde animé mi jirwino somi gaynimi yaha eyyi guila nder noon bon yaari noon haɗani kam continue métier am kadi alhamdulillah wonɓe ganduɗa keeɓi hen liggeyaji ko alhamdulillah ko yettira Allah tan a jaama DJ Kisma wondude Cheikh Ñama Bambaɗo Ba koɗo galle bismino ko ɓeɗo bandiraɓe hannde yeeɓiyankoɓe on calmama on jurama on jettama min jettuma no feewi e dande ma e golle ma gollal famɗata neɗɗo yo salo jasde bandu men ɓirtude warañede mum ɓuuri wurde e milliard uji janani yeeɓiyankoɓe Pinde TV DJ Kisma wonno ɗo on keɗima ko haali ko e Cheikh Ñama Ba on calmama on jurama on jettama ha lawol gongol e koɗo galle goɗɗo so jeeɗo ñaawi